Ta waɗi kuskure e woodi neɗɗe iri ɗiɗo ɓe fuskantotoɗa metayɓe dow kuskure maɗa. Mutum na farko kanko woni wurtoytoɗo a matsayi higo maɗa, a matsayi muɗum bandirawo maɗa, wurto rara shaka gite maɗa wima gonga, holluma ira kuskure ɗum gatta ɗi mo'ina. Mutum na biyu bo kanko woni mo wurtoytako o wima gonga, o wima kuskure ɗum gaɗɗa, o holluma ɗi mo'ina yeso, amma annay ton to kauye imo yaha imo wiyaka duniya, imo tokki wiya cewa rako gaɗɗa, rako gaɗɗa. So ginnon faamu nde ko gaɗɗa kuskure ɗin mutum kala biyu, honnon mo giyata wurto rara nder gite maɗa o holluma kuskure maɗa, to a wala masoyijo gutiɗo on non, masoyijo ma on non. Amma onnon mo nanta yaha ton i waɗa irɗi non halallaji kawai wiyaka duniya, na i noddukima an on holluma gonga kan, to onnon kanko woni maƙijo ma mawɗo. Innon ko kuskure ɗum gaɗuɗa ta yi'u duniyaru wurtoyake meta to dow, mafi akasari ɓennon metayɓe mbiyayɓe a waɗi kuskure, wallahi e zahiri kamɓe goni masoyi'en maɗa, amma ɓennon ɓe giyata bo i kolla cewa a waɗa kuskure alhali bo a waɗi kuskure. To hakkila ɓennon kin lanɗan e siga ɗum nanduɗum, hakkilte andu mo woni masoyijo maɗa, andu mo woni maƙiyijo maɗa.